Atiana Cherche Oulong o jandiyankojo mo Burkina Faso ala e nokkure ko hare waɗete wano hooreɓe ndin leydi holliri non. O hoorejo nde jaynde noddirtende événement no jogano e nder suudu ka wuro Wagadugu yeeso ka ambassade dawlaji dentuɗi Amérique. Ko ɗum holli nde fedde tambitinde fi hakkeji jandiyankoɓe ɓen e nder kimtol ngol ɓe ɓangini. E biol maɓɓe ko ɓuri yimɓe 10 no joga e nder nokkure wotere. RSF no felliti wonde ko e nder ndun suudu ndu bafe mum uditetake Atiana Cherche Oulong o jandiyankojo joga. Tugade seedeɓe ɓe RSF yewtidi e mum tawi ko diɗɗe ɗiɗi aynoɓe wonno lontodirde ka laamu Burkina Faso jogitimo ɗon. RSF holli wonde himo tawa e nangaɓe ɓuraɓe lorrede ɓen e wi nden fedde daraninde hakkeji jandiyankoɓe e saha go ardiɓe Burkina Faso ɗawayno Atiana Cherche Oulong ñamete. Goto e nangaɓe ɓen holli wonde hayɓe wali e leydi e sahi ko ɓe nangano. Siftinde e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay ɗiɗi Atiana Cherche Oulong o hoorejo nde jaynde noddirtende événement yaltinno kabaru mo tumiri goto e ardiɓe konu Burkina Faso ngu ñamuru kalisi leydi ndi ko yoni million temen 4 kalisi CFA.